Banndo wayna e deuxième phase, en njaari ɗo taaniraaɓe daɗi haarande e moodi haaraan. Daɗi rewaani goote moodi araani cippanam baban Hammadi ko jigataako ɗo bawɗi uurulɓe o. Ba Ibra Alasan no mbiyeten Ibra Bay Puna ɓuri ñandi maagu beeli cange. Albarka kolce nayi galle ba mum jaati ko nooni koɗo waalaani ko ɗo jiɗi me ba Abu Umar Hibba albarka ñandi maagu biyete beeli cange. Seydi Ba ko waɗaani haaletaake walla haale wonta fenaande. Ɗo noddiraa toro yaɓɓe naaɗo ndara jookedi luuli a nana e gama ba ɗum fiyande e ngaynaaka. Jaasamɓe Jibi Dembo ngel noddirde bele ɓe garñe waase ñaage ñaaje noddirami kuume joom nayi. Albarka ñande ndimaagu wiyetee lewe hebbiyaaɓe l'an 2020 njaati nooni koɗo waalaani ɗum albarka wiige biyeteeɗi siiwe. Nde jiɗmi e bele ɓe garñe waase Jaasamɓe Mamma Dembo ngel bele ɓe garñe waase ñaage ñaaje moole danda albarka e biyeteeɗi wakkilaare. Nde jiɗmi e Jallo Siley Aali Jalli Jeeri Cali Waali Jambare Sawalaamu Demba Jalli Mbege Mbewlo Mba Jembonna Koɗnel Tantaake. Albarka dokkal wiige bani bille koyno jamani luuke biɗoɗe kine kettiri gallaaɗi jurɗe biyeteeɗi aaji bilaaji ɗe bele. Ba Mamoudou Ama Siley so dimo moƴƴi waade kono mbaɗani walla narɗo waɗɗo min kolo jippo nange nange pelle jiggaɗe nde mo yaɓa jaaru ñanaɗo Jalla Mamoudou Yero Jinda. Albarka e biyeteeɗi kono dalen, albarka e biyeteeɗi jambar, albarka ene ndimagu ranir Hammadi Mbay ko jaati mani kono walani ko mum. Nden jiɗmi en Jalli Jeeri Cali Waali Jambare Sawalamu Demba Jalla Samma Ngora, albarka e biyeteeɗi Lil Babi en Dia Oumar Samma Nda wimi koye haala weeɓani e balle. To banno wiima ɗo ene atten geɗi fulɓe hawnaati wiyete ndimagu beelel gawde leydi nayi. Ko woni kuno naara batu bang yalti dane umango baɗo bakliɗo gollonowo lamɗo subhanahu wa taala ba Mamadou Haran Malal giɗo Babu Billo albarka tati ɗiɗi ha galle Baba Madina Kulel. Ɗo jiɗi me ba Ousmane Mamadou Malal wawi waɗi gollani lamɗo subhanahu wa taala. O wi Dia Oumar Samma mi rokkuma tati ɗo galle babam ɗo, mi rokkuma e hoore nayi, mi rokkuma e hakkunde nayi, mi rokkuma e laasi nayi. Albarka ngari no ɓinnaki e neri woni gaari ɗiɗiri. Albarka ngari tatiri weeɓi koye haala weeɓani e balle. Ba Mamoudou Ama Siley so dimo moƴƴi waade kono mbaɗani no bele ɓe garñe waase ba Ama Samba Siley. Amadou Ami fende Ami suuɗade am tri kolse gay dimaɗi albarka neldan joyiri e nder nayi ha galle Baba Madina Kulel. O kulomo naara badu bang yalti dane umago albarka e ñalaare. Ɗo noddi Diallo Abdoulaye Mamadou Moudi Jalli Jeeri Cali Waali Jambare Sawlamu Demba Jalli Mbege Mbelo Mba Demba Mba ko on neltantake. O bonnani e Dakar lamorgo Sénégal, bonnani e Belel Gaɗo, bonnani e galle Baba Madina Kulel albarka e ñalaare. Ba Mamoudou Ama Siley ɓiɓiri mi moƴƴuɓe koddani e gure ala. Seydi Baɓe koɗi koye guddi ñama kala ene ñaaga to ɓe waɗi waɗi andi haali haali ko waɗani haaletake. Ɗum woni Diallo Moussa Seybane Jalli Jeeri Cali Waali Jambare Sawlamu Demba albarka e biyeteɗi. Ɗo jiɗi men Diallo Oumar Houda albarka e biyeteɗi Boɗo Walen albarka e biyeteɗi Tandiara Newe ñande ndimagu lotto ke jaadinani koɗo walani gum. Man taniraɓe Ɓilel Aɗi Jaaƴe Mangal Sadiga Sangre Boɗowal Makama e Mbolu Makama e Jaaliga Makama. Tan Pulam Ora e Jaabi Jaara Jofta Jaabal Gande Ga Fudine Aɗi Giɗali So Kuɗotoɗo e Madina. Albarka baraɗi nayi ɗi, albarka dokke nayi ɗi ena Seydi Ba. Toujours eɗen kalda e Ba Mamoudou Ahmad Siley Pullo jewtateɗo wi Dia Oumar Samba ndi momina wallahi mi salminima kala e saha. To min gonciti banda wayna e deuxième phase ni bangge meɗi ɗiɗaɓo mbiɗen jaari ɗo Ba Ibra Alassane no jitteɗi Ibra Baye. E ɗo nde Ba Moussa Amadou weltinama e banda he teddinama e jonde jooɗa. Ba Moussa Abou. Ba Moussa Abou teddinama e jonde ari sere ma banda o weltinama e jonde. E so Oumar Samba weltinama e jonde ari sere ma banda o kala e saha. E ɗo nde Ba Mamma Samba Yero Bojel weltinama e jonde jooɗande nde ɗo jetteɗo Mamma Kele. E Ba Yero Mamoudou teddinama e banda he weltinama e jonde jooɗande. E Dia Oumar Amadou weltinama e banda he teddinama e jonde jooɗande. E Ba Belal Yaya weltinaama e jonde ari sere ma bando kala e sa. E Ba Siley Munta Bama teddinaama e jonde jooɗaande bonnani belel gawɗi leydi. 500 uguye woni 500 mbuɗo mo annina banndiraaɓe ko weltini. Alsan Basiru e to Ɓunngaari. Alsan Basiru. Alsan Basiru. E aw Alsan Basiru. Aw Alsan Basiru kaaldaten ko Jaaw Umar Samba mbi mominaama. O wi 500 uguye e pilisere weltaare. Dia Ousmane Moussa. Mbiɗa alda Dia Ousmane Moussa Demba wi Dia Oumar Samba mbi momina wallahi mi salminima kala e saha. Ehe! Anani ama ba. Oyi wallahi Dia Oumar Samba ɗi yewta Ba Mamoudou Ama Siley Pullo Bele heɓe garñe wasa ñaage ñaaje mole tan. Ñamdi taƴori jamde jam Yalla waala. Wallahi ko giƴiraaɗo tedduɗo denndaanɗo ɓurno aduna kala e sahaa. E doni bele ɓe garñe wase Ba Mamoudou Ama Siley e pulaagu a ten fof no foti debbo e gorko mbira o e gaynaako. Kay toon min luggoye ko 1000 mbuɗo ngo anndina banndiraaɓe ko beltiiɗo. Donuɗi bele ɓe garñe wase ñaage ñaaje moole tan e paɗori jamɗe jam ñalla waala jam mamma ko ɗum. Bele ɓe garñe wase ñaage ñaaje moole tan e paɗori jamɗe jam ñalla waala jalla sanna. Konuɗi Dia Kalidou Gedda arɗo ɓi arnaajo marnaaɓe jeddaani konngol maamu o bonnani e Dakar laamorgo Sénégal albarka neldal tati jeende am nayo. Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Dene Ba mi yejjita ɗum kala e sa albarka e biyeteeɗi goli Oumar ɗo jiɗi me bele heɓe garmi asa Dia Amadou Djibi Kalidou Samba Dene. Toujours dene kalda e Ba Yaya Munta o wi Dia Oumar Samba mbi momina wallahi mi salminima kala e sa. E dow nde kayiraɗo tedduɗo dendaɗo gurdam aduna o. O wi wallahi jinnaɗo ɗi wiya mi Dia Oumar Samba bisimilla ma ɗo e nayate hen. Ba Ama Siley. Wallahi gonɗo to e nayi dowlo France. O wi Dia Oumar Samba 500 ugoye woni 500 mbuɗo hakkunde ɓiro o e gaynako mandina bandiraɓe ko belti. Ko ɗo ɗi bele ɓe garñe wasa Diallo Oumar Alaji Ibra, Jalli Jeeri Cali Wali Jambare Sawa Laamu Demba. Ñande ndimago babaɓe luti belal ɗi ko tan ba Mama Demba Diara. Ba. Toujours enen kalda Dia Alassane Samba wi Dia Oumar Samba mbi momina wallahi mi salminima ɗo min kuccini banɗo e nayi deuxième phase. Ba Abou Mamadou Yero Bojel weltinama e jonde joɗade nde kala e saha. E Dia Abou Samba. 500 ugoye woni 500 mbuɗo waɗira bandiraɓe ko welti. Aw. Ba Abou Mamadou Yero Bojel wi Dia Oumar Samba mbi mominam so lettre windama nane waɗe 100 waɗe signature. 500 ugoye woni 500 mbuɗo waɗira bandiraɓe ko welti ɗo pullo ba. Eɗen kalda e Ba Mamoudou Ama Siley jewteteɗo wi Dia Oumar Samba mbi momina wallahi ceeral ala pullo ba. Ba. O wi Dia Oumar Samba somi immima to ena e leydi Sénégal, mi naati ga ena e leydi Mauritanie. Wallahi Dia Oumar Samba ɓe jaɓɓoroɓe nayi. Kadi wallahi ɓe dokkiremi nayi, ɓe dusiremi wallahi kalisaji mawɗi. O wi wallahi Dia Oumar Samba tawi woni mi naati hebbi ya. O wi wallahi Dia Oumar Samba jomiraɗo subhanahu wa taala bawɗon tagani ko fodde yidde. Aɓe garanimi wallahi nayi, aɓe da garanimi kalisaji, aɓe daminanimi wallahi dolokaji. Dia Ifra Oumar. Dia Ifra Oumar. Dia Ifra, Dia Ifra Oumar. Dia Ifra Oumar. E ɗon e Dia Ifra Oumar weltinama e jonde resere ma bando, teddinama e jonde joɗade. Ba Amadou Yero. E Ba Amadou Yero. Kelli Harouna Samba. E ɗon e Kelli Harouna Samba teddinama e jonde resere ma bando kellinaji wawi. Dia Hamady Yero. E Dia Hamady Yero. Bambuki Mamoudou. Bambuki Mamoudou. Ba? Bambuki Mamoudou. Bambuki Mamoudou weltinama e jonde resere ma bando, teddinama e jonde joɗade. So Alassane Moussa. E so Alassane Moussa. Kayitol 500 uguye woni 500 mbuɗo bonina bandiraɓe ko beltino. Kala e sa mbiɗa haalda e Ba Moussa Abou, jamdi taƴori jamde jam ñalla waala, o wi Dia Oumar Samba mi salminima kala e sa. O wi Dia Oumar Samba bisimilla mi wuro he, bisimilla mi aten gendi mbuɗo, bisimilla mi ari sere ma banda. O wi wallahi Dia Oumar Samba bisimilla amen e galle he. O wi Dia Oumar Samba caɗeele ngalana kam ɗo e nayi hebbi e ngalana kam ɗo e nayi aade. E done bele ɓe garmi e wase Ba Mamoudou Ama Siley jewteteɗo. Ba Amadou Mounta Ba. E Ba Mamoudou Abou Malal. E Dia Oumar Amadou. E Sow Oumar Samba Kalidou weltinama e bande. O wi wallahi ɓe mbimi Dia Oumar Samba. Wallahi hoddude ɓernde. Wallahi ɓuri jullirde, wallahi pooye. Kay toon mi ɗum koye woni ujunere mum waɗire bandiraɓe ko beltirde. Nan nande woppi Seyku Aba, Seyku Aye, Seyku Andal, Seyku Muñal, Seyku mo seytale joñani, wallahi pulago nana min Seyku Aba. Bele ɓe garni a wase ñaage ñaaje mo leer nana ñangir paɗori jamde jam ñalla wala ɗon ndi Seyku Aba, Seyku Aye, Seyku Andal no ɗi so Sidi Sileymani, gorko Juwa Samba Yaaje Mbelu Bonnani Ñooro Sahel wiyete Weli Garama. Kala e sa mbiɗa haalda e Ba Siley Mouta Bamma wi Dia Oumar Samba mbi momina wallahi mi salminima kala e sa to garta men jaaru Seyku Abba ɗo. O wi Dia Oumar Samba bisimilla am ɗo e nayi galle he, bisimilla am ɗo e nayi ndi maago aten. Kadi o wi lalla Dia Oumar Samba bisimilla am ɗo e nayi leydi Mauritanie, bisimilla am e leydi Sénégal. O wi Dia Oumar Samba bisimilla am ɗo e nayi ndi maago hebbi e bele ɓe garni e wase ñaage ñaaje mole. E done Ba Mamoudou Ama Siley jewteteɗo. O wi wallahi Dia Oumar Samba ñalawma o ene ko welamma mawɗo Ba Siley Mounta Bamma. Denndangal pulaagu aten no foti debbo e gorko ɓirowo e gaynaako. Ha yahan ma ndi maago beelel gawde leydi nayi. Ha yahan ma maalum badde coyo. Ha yahan ma ndi maago lewe hebiyaɓe ha ɗo wiyete Gurel Sele ha Marana. E done Dia Aliou Amadou Boubou teddinama e jonde ari sere ma banno. E Ba Belal Hamidou. E Ba Yaya Boubou teddinama e jonde ari sere ma banno kala e sa. E Ba Mamma Samba. E Ba Mamoudou Abou Malal teddinama e jonde ari sere ma banno kala e sa. O wi Dia Oumar Samba bisimilla mi ari sere ma banno. Mi lugu e woni ujunere mum ɗo bandira bandiraɓe ko beltiɗo. Ɗo e mbi Seyku Aye, Seyku Andal, Seyku Mudu, Seyku Mudu, Seytane, Joññani, Seyku Abba. Kala e sa eɗen kalda e Dia Ousmane Moussa wi Dia Oumar Samba mbi momina wallahi mi salminima kala e sa. E done bele ɓe garmi e wase Ba Mamoudou Ama Siley joɗanaɗo jonde ari sere ma bannene yewte. E Ba Amadou Abou Moussa bele ɓe garmi e wase ñaage ñaaje mo ledan. E Ba Abou Amadou teddinirama e jonde ari sere ma banno kala e sa. E Ba Saydou Amadou. O wi Dia Oumar Samba mbi mominam 5 sa ugu yakkude biro wa e gaynako mo andina bandiraɓe ko belti. Kala e sa mbiɗa haalda e Ba Belal Yaya wi Dia Oumar Samba mbi momina wallahi mi salminima kala e sa. O wi Dia Oumar Samba bisimilla me galle he toujours ha fa. O wi Dia Oumar Samba wallahi wuddude haɗata erede sade wijo taƴata biye namdetake séjour wondaka visa. E dune mawniraɓe tedduɓe rendaɓe gurdam aduna kala e sa. Ba Amadou Yaya. E Ba Samba Yaya. E Ba Siley Yaya weltinama e jonde joɗade nde kala e sa. E Ba Welende Yaya. E dune Ba Minata Yaya teddinama e jonde joɗade nde. E Ba Mariama Yaya. E Ba Oumou Yaya. Kay toon min ko ujunere muɗum bandira bandiraɓe ko beltino nan. Kala e sa mbiɗa haalda e bele ɓe garmi e wase Ba Amadou Abou Moussa. O wi Dia Oumar Samba mbi mumina wallahi mi salminima kala e sa. O wi Dia Oumar Samba bisimilla am ɗo e nayi aten gendi fulɓe bisimilla amen e jonde ari sere ma banda. O wi wallahi Dia Oumar Samba somi naati aten wallahi ɓe dokkami nayi, ɓe mbaranami nayi wallahi ɓe dokkirami kaalisaji mawɗi. Pullo Ba. O wi wallahi Dia Oumar Samba hay sinno wallahi koye kikiɗe en jillotimi natumi ɗo e nayi aten ɓe dokkami nayi. Ba. Tenke sa udu ene wonde e weltare bele ɓe garmi e wase ñaage ñaaje mo leddo ne ngir paɗori jamde jam Allah wala. tati haarande e moodi, haarande tati rewaani woote moodi, araani cippaɗa baban Hamadi mo jigataako ɗo bawɗo. Ba Ibra Alasan bele ɓe garni a waase ñaage ñaaƴa mool he danda. So Tijaana Ada bele ɓe garni a waase ñaage ñaaƴa so Yaya Laji Saynuji Tere Yaya Kecci. Eey, acca goro, a naati waga liga, a naati nayi de. Kala e sa mbiɗa haalda e Diallo Abou Demba, o wi Dia Oumar Sama mbi mo mi na wallahi mi salminiima kala e sa. To jewtane bele ɓe garni a waase Ba Mamoudou Ama Siley jondari sere ma banda ɗo e nayi Aten. Ba Amadou Belal. Ba Amadou Belal. Ba Amadou Belal teddinaama e jondere sere ma banda. Ba Hamidou. Ba Hamidou. E Ba Hamidou Boubou weltinaama e jondere sere ma banda. Ba Amadou Mounta. E Ba Amadou Mounta Bama cowanaajo mo bonnaani pulaago. Dia Oumar Amadou. Dia Oumar Amadou. Dia Oumar Amadou. Cinq sa ugu e woni 500 mbuɗo mbo anndina banndiraaɓe ko bilte. Alassane noddirteɗo Mamma Dey. Dia Mamadou Alassane noddirteɗo Mamma Dey. Noddirteɗo Mamma. Mamadou Alassane noddirteɗo Mamma Dey. E ɗum e Dia Mamadou Alassane noddirteɗo Mamma Dey. Oumar Ndiaye Mamadou Amadou, Ba Mamadou Amadou. Bele ɓe garni a waase ñaage ñaaƴa moole tan e paɗɗori jamde jam ñalla wala Ba Mamoudou Ama Siley en ngari ɗo e nayi jaara pour que layinaaɓe. So pulo wi jaara welani pulo woni ko anda jaara. Walla o suusa jaara, walla koɗo jaara woni waaba jaara. Jaara ko ñawla hakkunde sippooɓe aynaaɓe. Pulo Ba. Dia Mamadou Alassane, Dia Mamadou Alassane. Dia Mamadou Alassane. Dia Mamadou Alassane bele heɓe garmi e waase. Ñaage ñaaƴa moole tan ñangiɗi paɗɗori jamde jam ñalla waala. Weltini pulaagu jooɗiɗo. O wi denndaangal jonde pulaagu jooɗiinde nde ɓiro o e gaynaako. Jurango baaɗiraaɓe, baaɗiraaɓe, miñiraaɓe, mawniraaɓe. E ɗon baaɗiraaɓe, miñiraaɓe, mawniraaɓe, giɗiraaɓe. Cinq sa ugu e woni 500 mbuɗa ko ɓiro o e gaynaako. Ba Mamadou Amadou Siley salmini. Eɗen kaalda e bele ɓe garmi e waase ñaage ñaaƴa moole tan e paɗɗori jamde jam ñalla wala Ba Mamoudou Ama Siley. O wi wallahi sa Dia Oumar Sama tawi woni mi nangi jaara burgal aynaaɓe. Ene woodi mawniraaɓe renndaaɓe nguurndam aduna kala e saabe ngona e nitteeɓe. Ba Amadou Mounta. Ba Hammadou Mounta. Ba Amadou Mounta. Bele ɓe garmi e waase ñaage ñaaƴa moole tan. Ba Adama Moussa. Ba Adama Moussa. E Ba Adama Moussa. Dia Mamadou Alassane. Dia Mamadou Alassane weltinaama e jondere sere ma bando. Dia Siley Abou. E Dia Siley Abou. Dia Abdoul Saïdou. Dia Abdoul Saïdou. Abdoul Saïdou. Dia Abdoul Saïdou. Dia Abdoul Saïdou weltinaama e jondere sere ma bando, teddinaama e jonde jooɗo. Aw Mamadou Bassirou. Aw Mamadou Bassirou. E Aw Mamadou Bassirou. Kayitol cinq sa ugu e woni 500 mbuɗo mbo anndina banndiraaɓe ko weltiiɗo. Ay toujours en kaalda e Ba Abou Amadou wi Dia Oumar Sama mbi mumina. Mi salminiima kala e saha, o salmini denndaangal jonde jooɗiinde nde kala e saha. O wi Dia Oumar Sama ne woodi yiɗaaɓe renndaaɓe nguurndam aduna kala e saha ɓe ngona e yitteeɓe. Ba Yero Oumar Mbuuga weltinaama e jonde jooɗaande nde kala e saha. E Ba Amadou Abou. E Dia Ousmane Moussa teddiniraama e jondere sere ma bando kala e saha. E Ba Djibi Amadou. E Ba Mama Siley teddinaama e jondere sere ma bando. Wallahi ɓeeɗo worɓe fulɓe ko gollooɓe nayi sanne. Innde maɓɓe e jetta maɓɓe ñaami 1000 ugo e 1000 mbuɗe ne wonde e weltaare. Ba Mamoudou Ama Siley. Kala ko min koɗaani e banda e Seydi Ba walla ko min kaalaani e banda he min mbaawa walla yahta e banda e Pullo Ba. Kala e saha mbiɗa haalda e Ba Yaya Hamidou. O wi Dia Oumar Sama mbi mumina wallahi mi salminiima kala e saha. O wi Dia Oumar Sama bisimilla mi hebbiya. Bisimilla mi ndimaagu aaten ngenndi fulɓe bisimilla mi to jeyaten bele. Eey, mbaɗi ba. E ɗum e Ba Mamoudou Ama Siley baɗanteeɗo ari sere ma bando. E Ba Belal Hamidou. O wi Dia Oumar Samba cinq sa ugu e 500 mbuɗo ene wonde e weltaare. Eɗen kaalda e Dia Siley Abou, o wi Dia Oumar Samba mbi mo wena o bisimilla am ɗo e nayi ndimaagu aaten mbaɗi ba. O wi wallay kadi bisimilla mi heddi e bisimilla mi ari tere ma banda ne jaaten beleɓe gar ñawase. Ba Mamoudou Ama Sile. Senge sagu e 500 mbuɗu ene wonde e weltare. Adam Moussa. Adam Moussa 100. Adam Moussa Ba. Mbiɗa haalda e Ba Adama Moussa wi Dia Oumar Samba mbi momi nam to jaaten beleɓe gar ñawase Ba Mamoudou Ama Sile. O wi Dia Oumar Samba mbi momi nam o wi buy ɗugo e 1000 mbuɗu hakkunde ɓiro e gayna. Dia Oumar Amadou kalda tene wi Dia Oumar Samba mi salminima. E doni mawniraɓe yaadima. Dia Mamadou Amadou Boubou weltinama e banda en. E Dia Aliou Amadou. E Ba Amadou Mounta Bama teddinama e jonde joɗande. E Ba Moussa Abou. Ba Mamoudou Abou Malal teddinama e jonde ari sere ma banda o. Senke sagu e 500 mbuɗu ene wonde e weltare. Ñalaɗo. Ba Saydou Amadou. Kala e saha mbiɗa haalda e Ba Saydou Amadou. O wi Dia Oumar Samba mbi momi na mi salminima kala e saha. Tade woni mi jooɗi mbiɗa yewta beleɓe gar mi yewa se Ba Mamoudou Ama Sile jonde ari sere ma banda ɓe daña jonde hen e weltare. Ba Mamoudou Ama Sile joɗanaɗo jonde ari sere ma banda ɓe gona yimɓe ɗiɗo koɓe neɗɗo goto. Wallahi kadi ɓe gupani tangal, wallahi mantu boɗejo bele heɓe gar mi yewa se ñague ñaje mo le danna ñanguiɗi paɗori jamɗe jam ñalla waalo. E ɗum ari sere ma bando sehilaɓe yaadiɓe rendaɓe gurdam. Bala San Boubou. Diallo Kalidou Abou. Diallo Saydou Abou. Dia Alassane Samba. Babou Mamadou Yero Bodiel teddinama e jonde ari sere ma bando. Senke sagu ene wonde e weltare. Ndema. Babou Mamadou Yero Bodiel wi Dia Oumar Samba mbi momi na wallahi signature. Senke sagu ene wonde e weltare ɗo ko Jali Jeeri Cali Wali Jambare Sawalamu Demba Dialama Samba e Ram Seru. Jali Jeeri Cali Wali Jambare Sawalamu Demba albarka jeego maari en. Hey, Diallo. Albarka subaka hanki wi Dia Oumar Samba mi nani naati heɓi mbi momi gonga bisimilla ma gurju. Mi rokkima toon wiige nayi we nder nayi weeɓi koye haala weeɓani e balle Dialama Samba e Ram Seru. Ɗo noddi Baali Sidi Bayel Beleɓe garni e wase Ba Mamoudou Abou Nodji Tero Mamoudou Cillono to. Albarka nene Dakar lamorgo Sénégal. Nan dogani ñalluji iwani ñama kalaje e ñaga toɓe gamma baɗuɗo fiyande e gaynaka Ba Mamoudou Ama Sile kala komi hoɗani e banda e Seydi Ba. Walla komi haalani e banda e wundi ko min mbawa walla yahata e banda e albarka gamma baɗuɗo fiyande e gaynaka. Kala e sa mbiɗa alda e bele ɓe garni awa se ñague ñaje mo ledata Ba Mama Samba Yero Bodiel wi Dia Oumar Samba mi salminima kala e sa noddi teno Mama Kele. E ɗum e bele ɓe garni awa se ñague ñaje mo ledata Ba Mamoudou Ama Sile. E ɗum e Ba Amadou Moudou Bama cowanajo mo bonnani pulago ene gorko Bama haala muɗum hewani golle mum famɗani. E Ba Hamidou Yero Bodiel weltinama e jonde ari sere ma banda kala e sa ɗum nangi Diallo Ama Samba e Ram Sewdu. Ba Ibra Yero Bodiel teddinama e jonde ari sere ma banda weltinama e jonde joɗade nde. E Ba Djibi Abou. E Ba Moussa Abou teddinama e jonde joɗade nde kala e sa. Ba Moussa Mamoudou. Ba Moussa Mamoudou weltinama e jonde ari sere ma banda. E Ba Oumar Mamoudou. E Ba Yero Mamoudou teddinama e jonde ari sere ma banda. E Ba Siley Mounta Bama. E Ba Mamoudou Abou Malal teddinama e jonde ari sere ma banda. Senke sa uri ene wonde e weltare. So. Ehe. On ɗum wano Sow Hammad Moƴƴi Bele Samba to Maari to yaɓɓe na ɗo mbaɗa jokke kulle noon e kulle. Bele ɓe garñawa señaage ñaaje mo ledda nde Ba Mamoudou Ama Siley Seydi Ba ngari ɗo ene Sow Hammad Alaji Samba to Maari. Sow. Albarka nene ɗimagu beeli dula albarka turmu gela se bani mille ko ano jamali ɗum ketuɗi ɗo. O waɗani haala taga walla haala wonta penande Seydi Ba. Ɗo no diƴa o dalle birawa so wuro gela jalfa kay Mamoudou Demmo yari haara jama mbaɗon mbatto mbaldane ñamande. Taniraɓe Olel Jagorgo Samba Jagorgo Demba Jagorgo ɗi banal hoore janayi. Diallo Mamoudou Adama Oumar Salli Hamadare. O bonnani e kongo Pointe-Noire leegal ne wiye Pontchetche. Albarka ñande jonde 1 100 000 francs CFA wiɓe koye haala weeɓade e galle. Diallo Mamoudou Adama Oumar Salli Hamadare albarka ñande ndimago koɓe kayɗo galle bamuɗo. Albarka bigi duuɓi nayyi ɗiɗi weeɓi koye haala weeɓade e balle. Albarka l'an 2000 we kadi dokkal ñale e ngaari e hayre jama ñande koɓe gayi. Mamoudou Amadou salmini. Mbiɗa haalda e bele ɓe garmi e wase Ba Mamoudou Ama Siley jewtateɗo wi Dia Oumar Samba mbi mominam. Walla ene hani kadi mi rutto haaldude e ma. Oy so tawi woni banɗo eni mema ɗo ena ndi maago aten ngendi fof. Hayan ma ndi maago belel gawde. Hayan ma ndi maago maalum badde cowe leydi aynaɓe ne. Hayan ma ndi maago lewe jeeri. Hayan ma ndi maago buubu awdi. Hayan ma ndi maago wuro sele. Hayan ma wuro seeno. Inde maɓɓe e jetto maɓɓe ne ñaama 500 ugu e 500 mum ene wonde e weltare. Kala e sa enen kalda e Ba Belal Yaya, o wi Dia Oumar Samba mbi momina, wallahi min salminima kala e sa o salmini dendagal jonde. O wi Dia Oumar Samba bisimilla me Aten, bisimilla me Hebbiya, bisimilla me Nayri Sere ma banda ɗo min jewtata bele ɓe garmi e wa sey ñaage ñaaje mole tan da ñangiri paɗɗori jamde jamde Allah la Ba Mamoudou Ama Siley. O wi Dia Oumar Samba taade woni ko jonde weltare jooɗa ko jonde jam ko jonde gilli. Neɗɗo ne hani siftoro giɗo mum sehil mum dendaɗo gurdam aduna kala e saha. Wallay ko feccere fittandu muɗum. Ba Kanjata Belal Billali Birama Dina rewɓe gosadake ngaare. Wallay ujunere mbuɗu kanko goto hay goto rendani rewɓe gosadake ngaare jola ngo warata tuɗu wallay kaccere defi ko ɓooyo. Seydi Ba, aɗa yiɗi Ba Amadou Oumar Mbuka kaldaten wi Dia Oumar Samba mi salminima kala e saha. Ba. O wi Dia Oumar Samba tawi woni inchallah majje lene majje funnangue. Wallay rewo ngo ene totta worko ngo ene jaabo wallay gueloɗe ɗe ene bilta. O wi wallay Dia Oumar Samba mi manquetake nayi Aten ngendi fulɓe ko gonga. O wi kadi wallay mi manquetake kalis ɗo e Aten ngendi fulɓe. Kayitol biyede 1000 francs CFA woni 200 ɗo waɗede bandiraɓe ko belti ñalande. Mbiɗa haalda e Babou Mamadou Yero Bodiel wi Dia Oumar Samba mbi momina wallay mi salminima kala e saha. O wi Dia Oumar Samba tamaman jonde pulago joɗine nde ɓirowo e gaynako. Debbo hen e gorko ɓirowo e gaynako. Ba Saydou Amadou teddinama e jonde joɗade nde. E Ba Alassane Samba. Dia Alassane Samba. E Ba Samba Mamadou Yero Bodiel. E Ba Mamadou Yero Bodiel. E Ba Yero Samba. Ba Amadou Mounta Bama. O wi Dia Oumar Samba wuɗude haɗata erede. Babou Hamidou Samba. E Ba Yaya Belal. 500 ugu e 500 mbuɗu ene wonde e weltare albarka e ñalade. Non bele ɓe garmi awa se ñaage ñaaja mole tan ɗo min jaari ñande ndimago malum badde coy. Wawi waɗi golle ni lamɗo subhanahu wa taala Diallo Amadou Ibra Demba Kibo Diallo Abou Ibra Demba Kibo. Ɗon jiɗi men Diallo Hammadi Ngora wawi waɗi golle ni lamɗo subhanahu wa taala e Diallo Oumar. Albarka nene ndimago wiyete malum badde coy ɗon jiɗi men Diallo Ousseyni Hammadou Bijil. Jalli jeeri cali wali jambare sawalamu Demba Jalli mbege mbelo mba jambo ɓe korne lantake. Ɗo noddi bele ɓe garmi awa se ñaage ñaaje mo lena mi paɗuri jamde jam ñalla wala basili Amadou Gueddo. Wawi waɗi golle ni lamɗo subhanahu wa taala albarka e curuji cakuɗi ɗi ɗuɗe ñaale ñamude sama ñalade. Ɗo noddi pucci mboro ɗum wa wasaani ñalaande li Allah Seydi Mamma Baajo bele heɓe garmi e waase li Alasan Mamma Baajo bele heɓe garmi e waase ñande ndimaagu ɗo wiyetee Maaɗum Badde Coyo. Ɓe bonnaani ndimaagu beelel gawde bonnaani ɗo wiyetee Nuwaasoot. Albarka e ñalaaɗe Buulo Ba. Seydi Ba de bando ari haa ɗo ñaagoɗen banndiraaɓe yaafuya sabu bana waɗa welat ɓeeɗo metta ɓeeɗo. Miɗo weli ɓeeɗo ñaago mbela mi ɗum welani ɓeeɗo ñaago yaafuya Seydi Ba. Ina kalda e Ba Umar Mamudu wi Dia Umar Samba mbi momina wallahi mi salminima kala e saha. E dunde li Abou Sam buɗi matal ma e bele ɓe garni a wasa ñaage ñaaje mole tan ñangi paɗuri jamde jam ñalla wa. Ba Hamidou Yero nodditeeɗo Hamidou Kujje noto bele ɓe garni a wasa ñaage ñaaje mole danda. E Ba Yero Samba teddinaama e jonde jooɗaande. E Ba Mamma Samba teddiniraama e jonde resre ma bando. E Ba Mamoudou Kujje teddinaama e jonde resre ma bando kala e saha. Dia Mamma Ndey weltinaama e jonde resre ma bando teddinaama e bando. E Dia Siley Abou weltinaama e jonde resre ma bando kala e saha. E dunde Dia Abdoul Dia weltinaama e banda e teddinaama e banda. E Ba Adama Moussa weltinaama e banda e kala e saha.